kanko Allah tabaraka taala wiinka simore alquran e suratul ahzab wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin am muhammad min nulari masiona ka yurme de wonande windere ne kanko nabi sallallahu alaihi wasallam o maki hadise makko selludo ya ayyuhan nas innama ana arrahmatul muhdat hey kono yo yimbe ande de min ko mi woni yurmede nel dande den be maki kambe tigi ko be yurmede de Allah nel di tagge fugo Allah subhanahu wa ta'ala lam yatrukna hamalan bal arsala ilayna rasulan o akirari en ninka ko Allah tabaraka ta'ala ba o tagi en onuri hodo nula be meden ko no tindina en kanko Allah ko fala ko rentina en e ko kanko Allah o fala ka ko رضي عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أماكي ما من خير إلا وقد دلنا إليه رسول الله وما من شر إلا وقد حذرنا منه صلى الله عليه وسلم مؤجر على سناء ورنلا تندنيهم فادي مكو بني كدي على كدي سيونا ورنلا رنتنيهم أموهم ما نقول فالاكم فوق تندني ko Allah wela ka ko fu kadi o holli e mo rentini en gay mudum ha Allah tabaaraka ta'ala seedi tani mudum Allah wi balligh ma unzila ilayka fa in lam taf'al fama balighta risalata wallahu yahsimuka minan nas Allah seedi tani mo wonde o yottini e de do ayeje ko de shahada bi annahu qad ballagha risala wa adda al amana wa nasaha li ummati o yottini o totti holare nen o labani mofte de reew kala majjudo ka julbe haray ko kanko subi majjere nen kala majjado Allah majjado la sallallahu alaihi wasallam annabi mudum majjade we mum den no gollirte non haray ko kanko subi majjere nen Allah tabaaraka ta'ala kan onuli nela don o tagi yimbe hokkibe gande diina o tutibe kadi o implantibe kadi hakkudeji meden fi ka majjere yo ko wadi kala allahumma kalamu allah dika hore leedi do o majja islamu wala hujja yawmal qiyam allah tabaaraku ta'ala wi wali kulli qawmin haad yimbe fo meden immini faade mabbe yimbe fo meden wadi e mudum ko hino tindina be wadi jangugol jannowo ko wiyete ko tindinowo kaari no tindinde min no men faabira en tori ke allah tabaaraku ta'ala ya nasi be ngeden kadi imma gol totta ko ko waddi e ngimmodde jangugol diina kan gol tira juldo do wawata kelbude e der majjel juldo wawata kelbude ko majja e mo wawi ka huwondire o wona moddido sitei berne makko no moddi o wona nafo ko no hakkude makko e Allah on si moddey la budda minal ilm ko be on digi janga so digi jangari hakkude makko e Allah hentinota bebi majjere al jahlu zulmu wa zulmu zulumat majjere ko toje toje non ko nibe so digi jangari ular ngal ka hisi hala kan ko jangali be majji mana janye hi akim ko do wadi ko yewtete fu ka dina o te accude do tobbere baawu yo jubbe be wakino janga dina mun ka anda so digi andari ka o majjama ka o toje ka idan ko yewa kilo fi andina gol dina kan be holli wonde baawde duwadi de godo nelado e yimbe bele ko mudun e sahabaabe makko be e hana be duwane de be duwoni julbe iwtirbe baawo odo nelado hebe nyintina sunna makko hebe dari ka dina darande mojjube arambe ben hebe labani hore mabbe labani dina kan labani Allah labani julbe ben en turki Allah tabaaraku ta'ala yo Allah watti be nge be do o hafrana en junubaaji min din fulal de ngal janna be wi ko no yo julbe no joli ka sahihul bukhari woni deftere imam al bukhari din biete den as sahihu be mana a sahhul kutub al islamiyya ba'da tanzil baaw al qur'anare den ka islam ko de do woni immere den mana reference islamic imam après alquranare nen ko dedo sahihul bukhari no fottana ka kalamako be islam
wonde guluje je go hadise je tabitu de den der ton e fo hidi sendi tawno de den fo cerno no wadi e didi e mum o marno be sera imam hakim ali mo bi diri de wadde deftere no wiye mustadrak amma kayne kam ala eder mayre kullu hadisin rawahu al imaman wa huwa min bab sihahi yuaddu kala hadise tawo bukhari e muslim filikemo kayim be islam be ka alu sunnati al jamaa hadiso ko sel dunno non ko yurni tande arabbe e fottaago sakkitibe arabbe be yurniti tawi dum sakkitibe tawti be fottide mabbe e do sellugo deedo deftidi jon non kanko imam al bukhari o maki o filli hadis e gabe abdullah ibn umar abdullah ibn umar andi ko be wiata jabal sunna ka sahaba be kadi mujiyano e sibiyano sahaba faybe be ka sahaba kebe kono allah tabaaraku ta'ala hokkuno mo gandal sunna batteji ko wiyete ko batteji nela di sallallahu alaihi wasallam ka dewe ka jikkuji ka wondade abdullah ibn umar yalla wele mo odo ko geda sayyidina umar wele be makko o eggi annabi jo sallallahu alaihi wasallam wonde be maki az-zulmu zulumatun yawmal qiyamah tonye de foko wiyete tonye dum ko nibe nyande dargal tonye ko nibe nyande dargal wa fi sahih muslim abdir non kadi ka sellunde imam muslim don sahabiyyu sanadun o jabir bin abdullah e ngandi jabir bin abdullah kana min fuqaha as-sahaba o jara sahaba be kurno be andu de sharia islam ko wiyete ko fiqha on ko o ganda molana be munum sahaba kejo bi sahaba kejo odo di mo jogi ka suwaruji ko yete bi sahaba be ko o wiyete ganda e wakilade e la qabedu allah tabaaraka wa ta'ala tumidira no mo bi jabir odo maki wonde ne laado allah sallallahu alaihi wasallam be maki ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawm al-qiyamah rene rento don e tonye den de ko nibe nyande dargal rente e tonye tonye ko nibe nyande dargal be maki wattaku shuha rente kadi e derera jaddugo re yani yidugol harugo yikkingo be nu yeso derera e ngandi non e wiay ko reedu dum on tigi yikkini yeso reedu dum ko sasa kalowe ko berne den reedu data wona reedu kono wiyete kaari ko derero mo yikkini reedu yeso annabi sallallahu alaihi wasallam be maki kala danda do gore gal dengal o danda bone reedu dum o danda bone ko wiyete ko honno tubama haray o dadi bone jidi fof kala dabugo one tuyo shahawa o dadi bone nerera o dadi bone hala dengal o yete dengal kom hara yiti gidadi sabu ka dengal nabata jomun don no hubbini afe jiti ko dengal tu wawa ni goddo o daro o golla ha o mujjina o duddina ta ko goddo jeyi mo o nyoyi mo bonni inde mu be fotta yawmal qiyama on no jetta baraji ko golluno ko fop wadi be wi e der bakkatuji din ifo e majji al kaba'iru min adh-dhunub fa akhtaruha ba'da ash-shirk wal kufr wa sir wa qatl an-nafs al-mu'min ko al-ghiba e der bakkatuji jani din ka islam si iwi e ko wiete shirk kon e wano wargol hore e wano jaggangol nene e baba e wano bilehu ko hikkoto don ko nyore be wi dido bakkatuji fo hay shirku e hore mudum ko buri mettude tubande ko nyode shirku no weli tubande shirku e bonde mu akbarul kabair dum buri maunude bakkat shirku kono dum e mudum ino weli tubande buri nyode sabu tubu bu e shirku ko ya nisu ko shirku no da ko desida awattata terto da toro da la yafi amma nyore awada dido tati rutto da kade mo nyoyno da on ara jiccho da yeso makko toro da mo yafuye jantano da mo ko wuduno da mo ko wiyamo no joni da tori mo yafuye no weli tubande
ogo o yidi no o seji o yiti data yaadu nabi no ko wartata walla mayde nabi molaka jonno ko no tubi data ede heewi fiji ndaru si fure walike wi e juldo be fo yo yafa no fure on do fofo tayme yafike fure on kanko on wolante on wolante fure on kanko ko wadi ko rena ko lado ni nyalane imam shafi'i yo maki o wi hay goto holata e do fitinede fanni goski makko di waldi naka yeso makko al hayyu la tu'man alayhi fitna do wadi fena fenta o reynaki e dum o yoli ko gondiko nyore joda do wola indi yimbe aybina sabota ye karakterize yimbe dum fo ko wuete wallugo gagnum neddo no mette hida gollude marana sayyidna umar magi si minyo ay goddo ko nene am minyata sabu si nene am hindike ko mi golliko ko yangani do lam hindi kono mo yangana kila yo mi gollu mi rondo mi jonna on tigi odo fudayl ibn iyad o maki mo nyoyi tato himo perdi kono perdi on no yettini mo nei mo nyoyi nene mo nyoyi bemmu nyoyi karabo ko mu bedo a nyoyi yangani be maka siko bedo ara sitta hida perdi kono ko jeyi baraji maadi non ko ko yangani do ma amma non neddo mo fottirda din tun himo metti jodo da hore makko ko julata e ko horata fu kanko jeyi tonye den no jeya e majji ko ko wiyete ko nyore edam ko watta hakide dum e laa sallallahu alaihi wasallam maki rente e tonye den ko nibe yaw nyande dalgal deedera ko rente dum ko deedera ko halki yimbe attinobe yidugol ko woni e juude goddo yo fuuto mo yana e juude ma yidugol kanyu yo haaru hedditibe no wadi wo yidugol laawol gol ko kafa mo wadi dum o hebi problem be wi wonde ko ndeelera ko mu wadno ha yimbe arambe be rufindiri jiije be wadi ndiri e toñi ndiri be kasindiri ko yereeno e mum be wi yekota l'islam inna zulma ذنب عظيم واسم كبير وهو سبب لكل شر وفساد وكل بلاء وعقاب فهو منبع الرذائل والموبقات وهو مصدر الشرور والسيئات وند او كوكو يتي توني وبكات مولو الظلم من الكبائر توني نجي بكاتو جي نياني دين دين بكاتو جي دانا هورما دي ريواي enetto jom majji di bora ko yete baraji kom di acci da moy bakkatu be wi tonya den ko dum woni sabu kala bone mo yudo kala bone mo yudo e leji e nambara e kasara buri wadde kon ka hore leji Allah do ko tonya den won sabu mum ko jarrabu e mawdo kadi no wona sabu kadi lette hubitude ko kanyun kadi woni bulirde kala jaasere e fofere ko kanyun kadi woni kala bone e pankare e ayuga ko watta hakkunde jimbe e fitnaaji ko ndo yiden wala kawre leedi do toñe den no jeya ko toñe den woni sabu mudum mawdo be jonni misal de leede waraade guerre civile de leede hebaade rebellion de leede de coup d'etat duude mudum fop e mudum ko wonde sabu mudum ko toñe den tentini wonbe yeso be hannoɓe surde toñe ɗen ɓen si ɓe woni toñoɓe hande kadi ɓe ɓuttinta jama o wurata e jam ɓe mana toñe iwreɗe ɗen sengo lamɓe ɓen on tigui laamo o ƴetta stratégie firawna o divisé pour régner farrecta suud ɓe gandi ko ɗum firawna joguino sendu laamateri ndin wawaɓe o gandi si lanɗo laamike leydi tawi koye leñol ma ngol o jeeya o wi ar waɗa kala ko falaɗa miɗo ɗo goɗɗum hewtatama ko ango ɓuuri fallude dini ɗe ɓe duñumaɓe ge muya toñi saabu a holorto laamu mum ɗon laamu ko wotugo heddoto laamu Allah ngum e hoore kadi an tigui ara o lorrima saabu so follike ma o maayi an yimɓeɓe honto fondoto donc o wallalima firawna ko on politique joguino o ƴetti ɓibtiyankoɓe ɓen o towni ɓe o ƴetti banu israil o jaasi o yetti ɓe yakoye siɓɓe protége anela laamu mum tu wone takko an ɗo tu o taw jaaɓu mi yitte ɗo o taw jaaɓu few mi follo wone takko an ɗo mi lammini on e hoore ɓeya ɓe wona enen
be woli ko yimbe wonata hande ko eniti wonta nara wumban sande sifa ɗin piiji ɗon o woli sifa ɗin Allah déclare mo kalqurana yeetagol e wonde ko yerreno si rewi ɗon ko fitnarata Allah wi inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum bay Allah yewti ha ɗon sa wayliti tunga yewti ha yonko woni yeso ɗon wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarisin Allah wi gasi yo jokku meden faandi menen kadi goɗɗum ɓeɓe o jaasi o loɗini ɗo o itti bote mu si ɓe warama ko fufala fu si ɓe jattama ko fufala fu si ɓe bonnanama ko fufala fu si ɓe sokama ko fufala fu ɓeeɗa si memama dillinayi adu non Allah wi min ƴettay ɓe loɗinaɓe jaasinaɓe ɗo mi watta ɓe hoore min waɗa ɓe lamɓe a immatan non ɗon min waɗa ɓe lamɓe hiɓe mari diina hiɓe laami hiɓe andi Allah hiɓe andi no laamote ɗum woni a immatan wa naj'alahum alwarisin min waɗa ɓe kadi laaworayɓe leydi ndin on warisina ɗon firetake ronoɓe ko kamɓe laaworta leydi ndin ko kamɓe sakkitorta ndin ɓe mana si ɓe laamike ɓe moƴƴini fof nisa hanno ɓe laamo law hande kadi ɓe laawori Allahu tabaraka wa taala ko ɗum ɗo yewtuno firawna lamɓe ɓen no hana yewtede ɗum ɓe handine ɗum si ɓe laamike yoɓe fonnu ɗum noon si ɓe wiide lamɓe ɓen hayka ɓen guure ma ange rewɓe ma ɓe ɓiɓɓe ma ɓen ko a lanɗo secteur mo laamiɗa on ko a lanɗo quartier mo laamiɗa on ko a lanɗo commune mo laamiɗa on ko a lanɗo juulirde nde ardiɗa min ko a lanɗo mayre on faami kono noon yarata haka ministére ji ha hewtoya noon joni ko ɓenta kon chef suprême o ɗum kadi ko haala sama kala ama qui est suprême Allahu tabaraka wa taala kono wiye chef de l'état on président de la république on oɗo mo laami leydi fof ko wiyete c'est le père de la nation fiino woodi heccuɓe mo ko wiyete ko kanko woni mana hoore on ɓeɗo fof no duwa nande wonde kala heɓɗo responsabilité mum koyo fonnu ɓenɓe o responsabilisé hoore mum o anda laamu ko luɓal laamu ko tampum ko ɗum waɗi so daari afrique ɗo ko noon continent o mo boniri o foppe makko laami ɗo o yimɓe mum ɓe no dogude ara ɓen alhamdoulillah jaka heeɓi teddugal ne e laami kene o yinade ɓiɓɓe weminaɗa ka larɓe adde ɓiɓɓe weminaɗa ɓe fonction publique si ɓe yaari ɓena ɓe no habbe tawɓe ɓe daruni no masira kanko mo andi si yimɓe makko ɓe mbakike mo ɓe woni e laamuji ɗin hande kadi goɗɗo watamo yettude ɗum e nder ɗum ɗon mayde noon fiɗanko ton kaɓɓe nayiɗe mor jiwgu jakom no ɓeynami on va retenir le pouvoir ɓeyna on va retiré retenir si namoniɗi kon ɗu watta hande kadi leydi ndi heeɓi probléme wuuroɓe ndin ɗon wurata e jaam ɓuttu waɗata développement yahata e watta kadi walla woɓɓe go hawto ɓeyna noon ngu laamu ɗo tooñe ɗen no ɗuuɗi ɓen no waɗa kudeta faami oɗo ko haaju makko tungo jogui ko yimɓe makko ɓen tungo andi o créé fuite e leydi ndi développement on woni à terre économie on woni pourri donc le pays va tomber maintenant nous on va faire un coup d'état ɓen ɗon hawto waɗa coup d'état ɓen ɗon kadi si waɗi ɓe waɗa sifa koya waɗi ko woɓɓe go kadi waɗa ɓuttay hande kadi ko ɗum waɗi so daari ko ɓuuri ma paade ko fijo o ballo par ce que mo ɓeyno hatto jini e makko go fowtore waɗay waɗata si leydi ndi mo ɓeyno faala laamaɗo mo feyno wala wadde coup d'état hay goto fofta ko hay goto marsinta ko ɗum woni ka continent afrique ɗo ko ɗum feƴƴuno laggine ɗo ko ɗum feƴƴi mali ko ɗum feƴƴi burkina ko systéme goto gurdal gotal angal munɗal gotal angal pewal gotal ko ɗum woni addude oɗo inkimas alladi na ishu omo wuurɗen hande munɗal ngal si tooñe waɗi kala ka tooñe waɗi yimɓe nden ɗon nokkure ɓuttinta ɗum ɗo islam a raison islam o no mari gonga yeetagol yimɓe ɓe ɓe accu tooñe yoɓe fonnu jama on yoɓe jonni tumo be haqqe mum on tooñaɗo o yo walle tooñuɗo o yo juuɗe makko ɗen nangue itte e tooñe pare o procé 28 septembre naɗo ñawede ɗo ɗum déjà no hersinani leydi ka wiyete leydi ndin c'est un pays de croyant ha joni wiye islam de christianisme woloɓe fi allah ɓeeɗa dimasire be kaka cociru ñallata sooƴa
Allah anda Allah beda ka ni wata ka julide la bi joge fotte ka julide be julay ko non dare ko hirsini ko yurmi ko na si fere do dare goddo ara o ya bo moi si croyant au nom de Jésus je vais dire toute la vérité o fuddo wodi ara e bundu no suti o fere ay woni goddo ka dara na bismillah julay ne la do na ko juldo mi wona tan do sina gogo ta so fuddi ke wodi ay hore makko taw himo andi ko fen hande woni. Donc si yari ni no ko bi nyafe ti kero no hersini ha fe ti kero en feli dire woni kono nyodu ngunno cede den didi kala haray toñe den kala ko be fecci de becce tati be wi kono jiya do Allah toñata jomam en de jiya do Allah toñata hore mu en de jiya do Allah toñata tanamu woni toñi gol Allah ko shirkan gol e yeddu gol Allah tabarak taala yewte dengal Luqman al-Hakim Luqman wi biddo mumun la ya bunayya la tushrik billah fa inna shirka azulmun azim he ka yo bobo am o ta shirka ngallade ko ko wete shirku ko tonye mawdo ko mo tonya ko mawdo on tonya ko dun si tonye de woni tonye burde mawdi ke fera ko tonyu gol Allah dara gol non kadi bonna yimbe be jatta goddo wara rufa mo dija bonna mo ko wiyete avenir burda makko da bonna fi makko jodo jala inna mi hollimo be do burimo burdo ma on habbima Allah tabaaraku ta'ala mun ko wiyete toñi jiyaado si toñi jiyaado dimmo mo ko wiyete toñi tagol o yeddu ko lalla deppito e geddi din hala rutaki tuba la ila sikoboni hakkone ma yalla tuba siko ko woni hakkunde ma wonki ma ko hida ukude ke nambara rutto da e wani siko wakko wadda goddo yiti da e makko yafi noda toro da be yafi wano kiri din ka juudi ko ko wete bor wallahi hadisi selludo annabi sallallahu alaihi wasallam be maki mo sottini kero Allah tabaaraku ta'ala harminani mo uttu laka kero sottinta ka bon woni don a fotta ko kero woni mo dirtini don toraki jolleedi yawmal qiyamati tutawwaqu lahu 70 aradin ko leedi nim pesete di watte yite embere de e jeddi o wadane dongal ko wada so adi wana la so wawa adde dum fu ronda ko yite hay so ko jubbere wotere wela fi ka na fi non si yama le de jeddi di onti di rondo ko dum woni onti gi yetama lutti aw tunnoto wano be juna be kawti dire be gobara sodugo le juude goddo himo be fuddi yeddo yewtude piri ara don ko hoda ma do mahimmi di tan toñe molanaade non annabi sallallahu alaihi wasallam maaki la yabiu ahdukum ala bai'i akhihi ma goddo no gollude nokkure ara yida jon nokkure wi'a yalti ngodo mi beydante jono masala ma don patta mo debu riyaade ara wi'a min si mi hendi ke do ko jelo ma yebude o wi'a 500,000 ena no min si mi hendi ke do mi yobete 1,000,000 ma wono demarcer be aro ben jon suudu jonna be suudu dum winane la ndu suudu do dabbe ko wona do jon suudu ina 750,000 be na no du do no buri dum yo bindu 1,000,000 si yembe fi gonko be wiata do hi be jeyi Allah jeynaare be lewu ma pourcentage dum islam jabar on tigi non no lando wadanede an yeyo won ko bayna hasaba nanga an sodo won ayo be la kasaba nanga donc won dum fu toñe den no jaarude cende den fu no wodi kede immotobe inde julbe ben kadi wada ne julbe dum ma wada ne juldo jama on jonna on tigi wada haji faaji din heewa on tigi duita da go di nawra da ara wada kontran di goddi go dum kadi go yite go non kadi goddo yetta dum faggira bibbe mum ma faggoro dum salli go rabbi Allahu akbar fi jilal wadi qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum istaghfaru ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal azim. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. E yetti Allah tabaaraku ta'ala jomiraado windere nden yettore e jaaro e fu wodanimo
tawde mo hande mudum ko fordube jarnede yettede o wi ko ayo joma yettore wodanima wodani mangural mangal e mangugo dole maade mi seedi tike rewete do wo ala e do handude rewede si wona Allah mi seedi tike Muhammad ko mulado Allah juulu e makko beeda jam e kisiye kambe kanko yimbe bele bo makko e sahaba be makko ben beeda jam e kisiye do kala taabi do ko Islam taabande mabbe no haade no hanyande ron da leendi amin o duwa do اللهم لك الحمد كما ينبغي لجليل لجلال وجهك وعظيم سلطانك نندغو الى رسول الله صلى الله عليه وسلم بماكي غوتو نو جودي نو اي نوكوري نو جانتو اندي الله مو اندي تا الله مو جانتو اندي الله كو او دوا دو ونو جامودي ملائكه بي غادي في ويندوغول باراجي ماكو دي بي ويندا بي ويندا ها ديرو ويندتي غول هيوا erongol siibo ko winda ko ndaha malaikaabe be anda bindi din di muti ka deron kono derongol wi yawa winde kadi be windi be kontini be windi don ha gila weti ha nange muti de be windi wo waran ko yalla jodi no jattaade inde Allah mo jangude o do du'a Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa azimi sultanik kuntuma malaika be haldi yo be yawka Allah be yeto Allah ko ni feddini be ari ka Allah be wi'a Allah handi ko wadi tongu ko nim men hawri doyi men gerdi e timminangol o baraji men rok Allah yo yago woro ko woni wolde don ko no buri mo no malaika be on wawata windan don baraji be wi ko dum goy men windi inde makko men e ko wonno wolde kon men ngaddi men jonni ma Allah Allah yo wadi ko haa sabu de woni wolde din don ala ka din heja o do ko si me fotto yi tum o mayi o tawi lan do mi wi am yo suko ko gurani mo wo e gurna mo jammi jonna mo amma barajo wa wata mo windande sabu ko woni wolde kon do no buri ko andu do e mo wiude he ko yo joma yettore wodanima wano handiram manon e do gandi am to mi weltoto malaika wi me ganda wa azimi sultanik e ko laamu ma mawdi ido gandi am to laamu ma mawdi malaika wi anda o wi o waawa no windande baraji ko ganda no fotta izan walline do dosiji makko di yahu nyande o mayo teelan do wo mimmi dandi ko waran Allahu tabaaraku ta'ala janta gol gol no moddi bal ko ko jeya ko buri moddi e dewa kongudi no wodi di fukka e bankato bankato laaba pos sina haqqe goddo wi gollon mido wadde istighfar ma mido wadde salatu ala nabi ma mido mantude do Allah e dela fi yalla yafala tumbu goddo kummi nyaabi afiji yalla yafala mbudi goddo dimi luttini afiji yalla la yafala debbo goddo no wali ka danki ma e wadde astaghfirullah fi yalla chabi dum ko sama kala sama kala di Allahu tabaaraku ta'ala o yafota ko jiyaado wadi jiyaado dimmo mum ha jiyaado rutto e dimmo makko mo wadi on si on do yafike Allah yafike so yafaki Allah yafota feew are ko jisma engagé o do wadi de haani reenaade haqiqare na gol tentini ka badu dire meden ka gollidal ka badu dilal ka wuri dugol ko yereema moya se reenaaki problème dino don problème yi ne der wondi gangal ne der hu wondi gangal ne der padu di gangal be wi wa fi sahih muslim an abi zarr an an nabi sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwi an allah tabaarak wa ta'ala annahu qala ya ibadi inni harramtu az-zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu darore odo hadith al-kursi hadith kursi yake ko wiyete hadis kutsi yake baka Allah yewti nela do fillani kongudi Allah din tigi no Allah yewti di non wiye nela do maki kono ko be filli ga e joma mabbe ko wiyete hadis kutsi ko interpretation divine wiyete hadis kutsi nela do sallallahu alaihi wasallam be maki hadis on ko Abu Dharr fillimo himo ka sahih muslim
يلا ده ماكي صلى الله عليه وسلم الله دي وي الله دي دالي الله دالي الله وي وند مين الله مي هارميني توني دين هوريا مي توني تا ورا لا كونفيرم دي وما ربك بظلامين للعبيد جوما ما وناري توني ko buri fam di Allah tonata o wi mi harbini tonye den e wonki yanki waja'altuhu bainakum muharraman mi wadi tonye den hakunde je modon ko harbi fala tazalamu taw tonye giri yanki mi harbini tonye den e hore am mi tagudo on mi tonyata on mi wadi de hakunde mo modon tagabe am den harmude o taw tonye giri ko satti wo ko satti ha hadiso filbe ya ba ku go wonde الله تبارك وتعالى انما هي اعمالكم اوصيها لكم او كون دون غولوده كون غوليجي مو دي نياوي ريتو هيدون غولوده ميدو مو بانديو مو علي تبي مو جدي لاكرا يو يتو الله الله كو مو جو مو تاوي بوني لاكرا فلا يلومن الا نفسه او تو نتا سينا هورما سنداري او دو حديث القدسي الذي رواه ابو ذر رضي الله عنه كو حديث هول بني دون كارما كو بناتي مكو بي واندي فاني مو دفتي بي وادي شروع هوجي بي وادي تخريجات جي في نو بيد فامي دي حديثو بي وي كو فيين دون الله ييتو ري وندي او هارميني تونيي جاتي مكو كو في وتا غوتو بارو يورميدي الله او توني ها وتا ودي وي امي تونيي او ياندي الله كو مو جونتو ما نومي توبويا fami e foy de ngandi Allah natoño kono yeta golle dum ko yeta golle wote baro yurmende makko ni kanko Allah toñe Allah ko moddo wade ko falade wi ko golle kadi o wadi toñe den hakkundeji meden dum don ko timmingol hujja e dow meden rusulan mubashirina wa mundhirina li Allah yakuna lin nasi ala Allah hujjatun ba'da rusul nelabe be yottini fi wota yibe be hebo jango argument wonde si be ngandu no me watta o wadi toñe de hakkuneji modon ko harmu dum o non o rentini non o wi fala tazalam yanni wata on toñi de toñe de wi de ko de burata non iwude karam ko be ko taski gon e ko yewta ko e ko wonde yirde gite men de toñe ko burata iwude kaka jondole ko lando burata toñude lamateri ni dini de lamateri ni toñi sabu si lamater ni toñi lando on dum ko goddo go wiete si lando toñi lamater ni ko toñe go wiete si lando woni don ha lamater ni toñi ndiri ko toñe lando on kadi wiete ko ngandi lando no mari ka toñe iwra namo buri lamater ni o wadi Umar bin Abdulaziz o wi iwo mi lamike on forsi lan ha mi lamike o rondi lando ko mi yidano mi fala no sabu dammo si bonoru hande iwata e leydi frontalier nata ka den lamateri am do nyama dammol sina Allah darno yela yawma qiyamah lan to na fi gol dam si alami ke yimbe si bonoru iwi nokku go du nyami dammol mabbe adare to yeso Allah fi gol dammol nyati yawma qiyamah ko ko yimbe ni wardande do be mi lam be mi fewja hubbi ni hafit ko wadi kambe baabe lami ke mo be mabbe mapi no dadira bay ko tana si be toñi jama on ko problem si be jodi ke jama on toñi diri ko kambe kadi nangititte be dali be reni ngaluji din Umar bin Abdulaziz o goddo ari ga makko yo be hiru Umar bin Abdulaziz no hubbini lampoti dum mana veyes ka o windi mo windude o yado yewtude be yewtude mo windude bay o gayni windude fe o nyobbi dossier ji din o wallini to o tannini ful lampum don o noddi bay ko makko ko yaddamo lampum go kundo ngadda hubbini kundo o wi hire kodon ngini habbota o bilan ko hundun danni lampu hubbini lampu o wi o lampu ara no tawda no hubbi do ko lampu lama teeri dinni ko dum do eta o jonnila ko mi traitera dossier ji eta o di dossier ji di tawna do jogi do ko dossier ji eta o mi gayni din do joni mi danni ne lampu lamu ngum mi joddina to bay do ko haaju an joni ko hirde mi hubbina lampu ngal ko mi jiyani hore am nana se fami mo jamo jamo ja joni ministre on heba fatunde labbe ma pita ma fara o gara veya wa ngal be jetta gongal
Ça a dit que pourquoi il y a VAO, c'est pour l'État. Famine, est-ce qu'il est mort? Ya salam. Car on va avec ça. Et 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 on va avec ça. Pai kung gubi fi mo ha kung wati sok yare. Lan kung tip piti kung ga kung sok yoto dong, wali ni kung kadati, yeti beto kung dari ino wifa. O wifi ha pai kung kung fino yi, kung hau ti kuini e lan o o o yi, kung wifa ta lan kung mi wifa ta. Lan doi ni mo di terto. A wifi la wifi yom hebu kugo. A dani ke, pelle ta ngulama, pai kuini kugonga mi kungula kung wifa ta lan, o wifi walo mi wifi sinako nga wifi ta lan. Untuk mau jangan ni pergi kumpul hadisong, inna Allah la yarham man la yarham. Allah yuminta mu yuminta. Si kau tu yuminta tak buat lagu, Allah yuminta. Dong na yang tinggi wonu lando, e pos tu untuk suku buat la pos tu njani, posi kakan kote gigi bebek. Kau yang wonu yumete. Si lu nong wadai, gigi bebek putinta, lambe bentet data, masih boji wadai, pangkari ji wadai, kau dungan dejali e o kontinen Afrika, o kontinen Nua, baik kau dogu dengan mude. Harai juti o yafato sutu mbin kayasi yalla tabaarak taala jabal yalla tabaarak taala ittan en toye yalla itto toye hakunde yimbe ben yalla artirak de nundan yalla o yeso be andanda horema be nun day be daro fi yo jabal mun yalla itange o rasisiaga le ili iaga ene on taska ki mo yalla ko hebu do probleme de la materi mo wonyando nodda wara ko yibbe lenyol makko gol burtardude holli wonde laami do wona nyum makko gol wallahi mo ha o bono e tagum sikke makko be wallahi mo ha wona bono be wallito mo o tonya be wallito mo bonna leendi ko wadi nyande o nangawo 28 septembre ko gon fikkude do ne nyaawore de no tinninde ka sutide lakara ko wadi yalla mo ini wasike mo ngol mojube yalla mo jifi leedi mendi yalla itange di tanaje di pakareji o nyaawnda endaaji mendi yalla itange mbasa dalle tanke basa le leedi ni ngoy tani nyabuli o yita de tonye o rasi siaga ko ni ko be leedi arai musibe meden buy no tori en du'a o be ardina ko ngudi meden ani o be ardina ko dum goro ko andu den kom si ko arabu jom ko tamaro ro yobo to si ko porto jom ko bombo eni ko andu den ko goro arai fo be mudu yalla yotti fanan ne den yalla tabaaraku ta'ala itta be andeji din yalla tabaaraku ta'ala wada be faaleji mabbe dagi didi kala amu do yalla antimo neniraabe meden okkuno de nokkure do fi kala rewe be faati no ke yalla nadu be aljanna yalla tawhid ke aljanna te ko aksumu yalla nadu be aljanna be ngure mabbe ko be attiri ba fo yalla do barke mu yalla fewnu be ngure mabbe ne yalla tabaaraku ta'ala rutti barki dina kanke be ngure ne mawbe meden wonda no e den nokkure fi de julle de 40 lawo faati be fo yalla be yafa wuru be fo kadi yalla asiku be battane moddo eni kadi yutir be bawo ari no sembinde be yalla wallu en dankore nokkure ne buri no be dankor non buren be moddude buren be moddinde ko do kawri haza wastafiru ma ali wa lakum istaghfaru ali.